jam hire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sar en garti hande oɗo ñalawma aljuma nayi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar siftinde on tan hande ko nayi lewru juillet ɗum noon ko fête indépendance États-Unis kono noon waɗi ko habaruji men guidaɗon ko toon to États-Unis toon to Maison Blanche hono kanko Donald Trump ene wayno o signini facture gummiɗo toon to suudu représentant ji caggal nde kamɓe républicain ji ɓe dañi kewal pour oɗo facture ɓennine habaruji men parɗe weeyo ma en guiɗoro toon to Texas e ɗum noon caggal mumen jokkodirma Samba Diallo rokken habaruji toɓoji gonɗi toon to Mauritanie habaruji men international manaw en toon to Sénégal ancien ministre uji joyi gonɗo e laamu kanko ancien président Macky Sall mbaɗi ɗaɓɓade Nations Unies yo ƴeewonde ko tribunal moɓe jogori ñaawede biyeteɗo ɗo haute cour ene wano ɗo tribunal wona tribunal jogorɗo ñaawde e dow fawade gonga ma en jaaton kadi to Bamako leyɗele jeeyaɗe e AES bato mabɓe ɗiɗaɓu jogori wonde ko toon ɗo Bamako ɗum noon koye mois de décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ma en jakati toon to France kamɓe français ɓe ne continue ɗaɓɓude toon to Iran yo goppu yimɓe mabɓe ɗiɗi nanggaɓe toon joni ma won duuɓi tati kaaɓe wonde ko kañumen koye men gonirno toon ko pour espionnage habaruji men toon to Russie kadi en wayni ko ma en duttito kadi e jokkodiral par téléphone hakkude makko kanko Donald Trump e Vladimir Putin ko ɗum won titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu dasuji muɗum joni Radio Juillet Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Juillet Sare ko hettoyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Juillet Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Juillet International guilay émission ngaji dini ha e fina tawa taridi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Juillet International ko Burkina Mauritanie Cameroun Sénégal kono Radio Juillet International no haale saforore جويل ساري موجودة من أجلكم سعادتنا تكمل بالتعاملنا معكم wolo képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek rajo Juillet Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah so ninke rajo Juillet Sare a wiki temberini qas woni sababu ngona pullo capa so ninki walla wolof gueɗal ma nen eya nder Radio Juillet International wonandi jogiiɓe publicité jokkodir eya Radio Juillet International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Juillet International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare nde mbiɗen e gardidi titre uji meɗen ni habaruji men puɗɗoɗen ko toon to États-Unis ɗon toon to Maison Blanche hono kanko Donald Trump ene wonno signini ñalawma he hono facture gummiɗo toon to suudu représentant ji oɗon facture kadi ne wayni ko kamɓe suudu représentant ji ɗum noon ko ɓuuri hewden républicain ji e jaaɓi oɗon facture kadi kono oɗo facture ne wayno nen continue critiqué ɗo oɗon ñalawma hande ɗo gonɗen ko facture biyaɗo jogoɗo addude caɗele no fewi donc tugnade ko démocrate enen cikki ɓe mbi wonde ko oɗo facture ma ustu kala balle ɗe ganduɗa panoɗe e Amérique naɓe taw ko yimɓe ɓe ngala doolen ɗum noon ɓe mbi wonde ko ene wayni ko fati oɗo facture ene wayni ko ma ustu kala joguinoɓe assurance taw ko laamu rokkannoɗo men e ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa jogori addude caɗele ene wayni kadi ɗum signina noon kanko gartiɗo suudu représentant adjoint makko hono démocrate Hakim Jeffrey ene wayno o darima kene ɓuuri heruji jeetato mo haala ɗum fof ko tardinde bilo e wiide républicain kono e wiide makko o yiɗi wonde ko ene wayno ko Amérique naɓe ko kañumen koye men ganda holko woni e oɗo bill moɓe kaɓanto pour signine ene woni caggal mum Donald Trump jaabi mo wi wonde ko kamɓe démocrate koɓe mbaɗatno ko aadaji bonɗi ɓe jogui noon ko e ɗum ɗo kadi ko hunde min jogorani ɗaccudeɓe ɗum continue e kamɓe o wi kadi kamɓe démocrate en mbi wonde ko oɗo facture so ɓenni ene wayno ko yimɓe fof ko mayoɓe oy kono noon kanko Donald Trump ɗum ɗo ko contraire koɓe kalata ko wona gonga actuellement so oɗo facture arima walla yimɓe fof donc tesira oɗo facture ko ɓuuri hen hewde kalis ko kalis mo ganduɗa ballomo kanko Donald Trump e agenda mo jogui ko fate
mawndi kadi dépense mo ganduɗa kamɓe immigration ɓe jogui ɗum noon ko maade frontiére uji maade kadi ɓeydude kadi doole wonande ɓeɗo garɗo frontiére e kadi mission ngaji ɓe jogui nanggude yimɓeɓe kanko Donald Trump kadi o haali o wi wonde ko wamo ɗo factory kadi ari koye 4 lewru juillet ɗum noon ko anniversaire indépendance Amérique hen kadi hoore makko yetti hen armé o wi wonde ko armé ko waɗi ko henna ko hunde nde waɗani e laamuji keddiɗi ɗum noon ruttima kadi laamuji yennude laamuji goɗɗi o wi wonde ko ene wayno ko avion ngaji janoɗi ko avion ngaji joɗɗi kañumen fof garti hay avion goto ɓe perdani toon ɓe mbi kadi hay neɗɗo goto mayani toon kanko Donald Trump impôt ji gonɗi hen koko gustire e wiide makko koni wona trillion ngaji ɗiɗi kadi won gueɗe gonɗe hen ko gueɗe ganduɗa hen hawnaki ma wallu yimɓe ɓe ganduɗa hen taw ko liggotoɓe wonɓe ɗo e Amérique donc hande ko teskita ko fati oɗo facture en wayno ko kanko Elon Musk o deƴƴani ɗum noon ñande alhamis de kanko hoore makko o haali haalluji kewɗi haalluji ɗi kadi o yenni hen gardiɗo suudu représentation to Michael Johnson o yenni hen kadi hono tonta sena hono kanko biyeteɗo John Tun kanko Elon Musk e wiide makko kanko walliɓe haaɓe kefti cuuɗi ɗiɗi fof e ɗum noon wayno ko kanko Elon Musk mon continue oɗo saji joni o wi wonde ko ha hande ko gonga e makko kala ɓe ɗiɗo sénateur uji walla représentant ji voɗɓe e oɗo facture élection ngaji garoji ko fati législative e paam wonde ko jogorani wallude ɗumen ha continue jogade keewal tonto cuuɗi ɗiɗi ɗo fof o siftini ɗon kanko Elon Musk ko kanko wonno henno ɓurɗo wawde rokkude kalis e nder campagne hitande ujunaji ɗiɗi e nogas nayyi e surtout kadi woteji hitande ujunaji ɗiɗi e nogas nayyi ene wayno ko kanko hoore makko e nder jeddodiral ngal waddata e Donald Trump ɗum noon ko sibabude koɓe poɗɗodirta dukoji mabɓe o haali o wi wonde ko sinno wonano kanko Donald Trump heɓrano woteji muɗum kono wonno Donald Trump nene yeddamo e ɗum ɗon Donald Trump e nder ko windemi e true social muɗum wi wonde ko kanko Elon Musk ene wayno ko neɗɗagal makko ustinoma toon to Maison Blanche peewi ko ɗum waɗi kañum hoore mum namdimo yo o démission donc andaka taw holko Elon Musk holko jogori wadde kadi sifti ɗon tan o wino ko kala nde oɗo facture wota janggo mum kanko hoore makko mawo sos parti kesso parti o ko parti Amérique ko jiiɗa ɗum kanko administration makko kanko Donald Trump e oɗo saji joni ene wayno kone yiita wonde ko won gueɗe kadi ɓe mbaɗata ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓe tawi wonde ko haareji ɗiɓe gonni ko fati nawtude won yimɓe walla nanggude yimɓe liggotonoɓe surtout e nder ko wayno guesse walla ko wayno usine aji ɗum ɗo addini laamu ngu caɗele saabu ko e syndicat ji kewɗi walla joom business aji kewɗi oɗo saha joni darima mbi wonde ko wende ko kanko kañumen business aji men natti martude ɗum waɗi kanko Donald Trump e nder kadi ko yiita non seulement ɓe no continue nanggude yimɓe kono ɓe goni ko ƴeewde kadi hol peeje goɗɗe ɓe mbaɗata pour haɓe mbawa ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa yaltinteɓe walla nangueteɓe taw ko yimɓe wona liggotonoɓe e ɗeɗo guese liggotonoɓe e ɗiɗo nokkuji ɗo jawdi woni liggotonoɓe ɗiɗo usine aji kañumen fof nanggude ɗumen ene wayno ko continue de wiide usine aji ɗi walla nokkuji ɗi liggotonoɗe ɗi yo guddi ɗum waɗi noon e wayno ko so tugnade hande eko anda hono so tawi ƴeewama statistique kamɓe immigré ji wonɓe ɗo e États-Unis ene wayno Amérique fof so ƴeftama 4 à 5% yimɓe liggotoɓe Amérique fof ko immigré ji ko yimɓe ɓe ngala kayitaji so ƴeewama kadi ɓeɗon yimɓe kadi tugui tan 15 à 20% kamɓe yimɓe immigré ji ɓe liggoto koye nokkuji ko wayno to jawdi aynete walla to remete ko wayno to ñamde fewnte to mahete e ko e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon kadi ko tugnade statistique gummiɗo toon to nokku recherche biyeteɗo Goldman Sachs ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump ƴewde hol peeje ɓe mbaɗata o tinama mo haali ko ɓenni ko o wi wonde ko yimɓe hewɓe liggotoɓe gonɓe e ɗiɗo nokkuji ko yimɓe wonduɓe ɓeɗo farmuji yimɓe farmuji ko yimɓe joguiɓe ɗiɗo business aji wonduɓe en duuɓi sappo ha duuɓi sappo e joyyi donc koko yimɓe anduɓe ɓeɗon donc ene wayno ko o ɗeɓi wiide wonde ko ɓeɗo potani nanguede ɓeɗo joom business aji en kañum jogui responsabilité e kañum kadi gandi ɓeɗo en hol est ce que ne poti yen nawede hol potani nawede ko wawi wonde fof ɗum ɗo joni ko anre mawde so tugnade hande journé ji ko wayno AMP ɗum noon ko to walla ko wayno CNN walla ko wayno NPR ɓe koɓe anɓe kamɓe laamu Donald Trump holno ɓe mbaddata e ɗiɗo ɓeɗo joguiɓe business aji ɓe business aji men jogori uddude si wabude ngala oɗo saha joni liggotoɓe dole liggotoɓe men soit dogui soit naggama soit kadi kañumen komin natti suusde arde dawde kabaruji men international guiɗoɗen ko toon to Mali tugnade kadi communiqué gummiɗo toon to Bamako hono kamɓe ɓeɗo jeeyaɓe e AES ɗum noon ko alliance des états du Sahel ɗum noon ko kamɓe Mali Burkina Faso e Niger ene wayno ko e communiqué jaltudani ɓe nanodiri wonde ko batu mabɓe session mabɓe ɗiɗaɓo jogoro wadde toon ko toon to Bamako ɗum noon nder lewru décembre
watungnar hande ko ɓe kaali ɓe mbi kadi ɗum ɗo kadi ko oɗo décision men waɗa ko caggal nde kamɓe président ji Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré président Niger hono général Abdourahmane Tiani e kanko kadi gardiɗo leydi Mali nde ɓe mbawi jaɓodirde kan fof ko adi oɗo ñalawma siftini ɗon tan pottital mabɓe gaddanal wonno koye mois de juillet toon to Niamey leydi Niger ɗum noon ko lebbi jeegom caggal nde kamɓe ɗeɗo leyɗele tati ɓe mbi wonde koɓe jalti e communauté des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO e wiide mabɓe kadi ko oɗo communauté walla ndeɗo fedde CEDEAO e wiide mabɓe kadi ko kutorgal ngal France jogui toon to Afrique eno hutoro contre Afrique naaɓe mois de décembre garowo ko ɗum woni jonde mabɓe ɗiɗo ɓeere waɗonde toon to Bamako donc ene wayno ko hande kamɓe ɗiɗo état ji Sahel eɓe continue hande jaɓde joddade délégation ngaji CEDEAO ene wayno batu gadano waɗino toon to Bamako ɗum noon ko hakkude kamɓe délégation CEDEAO e kamɓe kadi ministre uji affaires étrangére jaaɗi e ɗeɗo leyɗele tati ɗum noon wonno koye lewru mai toon to Bamako e nder kadi batu mabɓe bannongo mois de juillet toon to Abuja kamɓe jeeyaɓe leyɗele CEDEAO ɓe mbawino kadi tengtinde yidde maɓɓe wonde ko ɗiɗo négociation ngaji continue hakkude kamɓe CEDEAO e leyɗele ɗeɗo tati ko siftinde on tan toon to Mali kadi ene wayno ko wotama toon hono kanko Assimi Goïta ene wayno yo continue wonde président kene wona duuɓi 5 e ɗiɗon duuɓi 5 kadi hawdanke ma ɓeyditoye toon to Nigéria tugnadi kadi ko winda toon to APA news en mbi wonde kene wona 56 machine taw ko machine aji ɗi ganduɗa pettoji jiitama toon e pont goto gonɗo toon taw ko banggue rewo leydi ndi ene wayno ko kamɓe armée nigérienne mbi wonde ɓe mbawi darti ɗeɗon pettoji taw ko pettoji mbaɗanoɗe less pont biyeteɗo Marta taw ko nokku biyeteɗo Dikwa ɗum noon ko banggue rewo funnague leydi ndi ɗum noon ko caggal nde kamɓe koye mabɓe kamɓe armée Nigéria nde ɓe mbawi yitude ɗeɗo gueɗe ko wawi wonde fof e nder communiqué baɗaɗo hande aljuma 4 lewru juillet mbi wonde ko jiitugol ɗeɗo pettoji ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa en ari koye caggal nde opération ngaji ɓe mbaɗi toon to nokku biyeteɗo Marte e nokku biyeteɗo Dikwa ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe mbaɗata pour ittude kala bomboji baɗaɗi walla pettoji baɗaɗi e nder leydi ko wawi wonde fof ene wayno ko 56 pettoji guittama toon habruji men toon to Sénégal tugnade kadi ko radio France international habdi hono ministre uji 5 walla ancien ministre uji 5 e nder laamu Macky Sall mbawi wadde ɗaɓɓade fadde reporteur mo Nations Unies e nder koɓe gulliti ɓe mbi wonde ko ene wayno ko laamu Sénégal hollani oɗo saha joni kuule ɗe ganduɗa balloje avocat ji défense pour wawde défendude yimɓe muɗum e kadi ene wayno ko laamu ngu kadi ene hutoro oɗo saha joni justice toon Sénégal pour ñawde ɓeɗo ministre uji 5 noon ene wayno koɓe nodda ɓe toon to ɓe mbiyata haute cour oɗon tribunal kadi e wiide mabɓe kadi ko tribunal mo ganduɗa so ñawore fawama toon ala to appel to waɗete ɗum ɗo fof kadi ko e wiide mabɓe ɗum ɗo kadi ko hunde lundinde disposition ngaji walla kuule international ko fate henne ñawore holno foti wade e wiide mabɓe kadi ene wayno ko oɗo tribunal baɗaɗo toon haute cour nde suɓete nde ene wayno ko suɓima ko assemblée nationale donc e wiide mabɓe kadi ɓeɗo yimɓe jeetoto juge goni toon ɗi ene wayno ko assemblée nationale tawde ko kamɓe Pastef kamɓe ɓuuri toon jogade kewendi ken hiise 150 jonde kamɓe jogui toon e jonɗe 165 goɗɗe toon ɗe ɗum waɗi donc ko kamɓe tan woni suuɓiɓe ñawoɓe mabɓe toon donc ñawoɓe jeeɗiɗo e ɓeɗo ñawoɓe jeetoto ko yimɓe jeeyaɓe Pastef ɗum firti wonde ko ala gonga no jogori waɗirede wonande ɓeɗo ñawoɓe fatude mabɓe kamɓe ɗiɗo ministre uji donc ɗum waɗi ɓe gulliti oɗo saha joni toon to oɗo rapporteur mo Nations Unies e kadi e gardugol bureau ɓeɗo ɗiɗo avocat ji français ji biyeteɗi Veil et associé ene wayno ɓe mbi wonde ko ala saggodu gomu Nations Unies to piriɗo ko fate kuule international ko fate ñawoji wawa wadde hen ƴeftude hen décision mum ko yawi ɗum noon kadi koɓe gulliti ɓe mbi wonde ko oɗo ñawoji so mbaɗama e oɗo tribunal ɓe ñawata kono ɓe billira taw ɓe ndewani lawol ñawoɓe ɓe ene wayno ko kañumen koye men ko kañum woni laamiɓe ɓeɗo ñawoɓe gonɓe oɗo tribunal ngala ndimagu sibabu nde wonde kañumen koye men koye yimɓe parti laamiɗo jeeya ɗum noon ene wayno ko ala ñawore fonde wawde wadde toon taw ko ñawore nde ko rewde lawol tugnata hande konngol kamɓe
galle avocat ji ɗi France représenté ɗiɗo ministre hande habruji men international tumnadi kadi ko yalti toon to France hono kanko laammo kanko Emmanuel Macron e ɓen kolli oɗo sa joni mettere mabɓe fatude e laamu Iran ɗum noon ko caggal nde yimɓe ɗiɗo français ji continue nangue toon ma won joni duuɓi tati hande wayno ko goppaka ɗum noon e wiide mabɓe ko ɓeɗo français ji ɗiɗi hono kanko Cécile Coyle e kanko Jacques Paris nangaɓe toon to Iran sibabude laamu Iran ni tuumi wonde ko kamɓe koye mabɓe ɓe goniri toon ko wonde wadde espionnage fodde Israël na wiyeteɓe Mossad ɗum noon ko fedde intelligence pour ene wayno ko laamu Israël ko pour yandinde laamu ngongu toon ngu e kadi ene wayno ko wadde toon caɗele mawɗe wonande laamu Iran ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe français ji pour ɓe mbi wonde so tawi Iran tawde duuɓi tati haalani holmo kamɓe ɓeɗo français ɓe mbaɗatno espionnage ala kadi bonandeji kesi ɗi feewe mabɓe so tawi Iran woppaniɓe walla haalani ko yaaci kamɓe ne ɓe jogui doole ɗe ɓe mbaɗi mbawi kadi artirde sanction ngaji international mbaɗanoɗi ɗum noon ko nanodiral jaɓanogal toon to Vienne ɗum noon ko taw ko leyɗele joyi ene jeeya e oɗon conseil de sécurité nations unis jamno ɗum ɓe mbi wonde koɓe mbawi artirde ɗiɗon sanction ngaji ɗum noon wonno ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi siftinde on tan ko caggal nde kanko Donald Trump nde o laami hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi nde ko nden kanko hoorema ko yaltini États-Unis e ngal ɗon nanodiral ko wawi wonde fof ene woni ko kamɓe France ɓe mbi wonde ko so tawi Iran jaɓani maɓe continue kamɓe koyeɓe wadde appui beele sanction ngaji ɗiɗon gartire kanko Emmanuel Macron noon omo ɗamini haaldude holno tolno makko mo Iran pour ƴewde holno ɓe mbawi réglude kaɗo haala taw kadi yettaki toon habaruji men international hande toon to Ukraine ɗum noon koye tumnade kadi e kaldigal téléphone hono kanko Donald Trump o dañji e Vladimir Putin wayno ko kanko Vladimir Putin o e nder kodi ko haalde janiyankoɓe o wi ko ngal ɗon jokkodiral bongal fayida e ɗum noon kadi ene wayno ko tumnade hande ko yimɓe ganduɗa taariɓe mo kanko Vladimir Putin o wi wonde ko haaldini Donald Trump o wi wonde ko kamɓe Russie ɓe continue hande yidde tawede e kaldigal hakkude kamɓe Russie naɓe Ukraine naɓe pour ko fati e jamde dañirata toon kono noon kanko o ruttita ko caggal pour ko fati e gueɗe ɗe ganduɗa omo wiya ɗum ko objectif ɗum noon ko gueɗe ɗe ɓe jiiɗi wadde haade mabɓe haade oɗo guerre dartade ɗeɗon gueɗe kadi ene wayno ko gueɗe kadi ɗeɓe kaali e document ɓe dokki kamɓe Ukraine naɓe ɗum noon koye kawrite mabɓe ɗe mbanno toon to Istanbul Turquie oɗon document ene wayno ko kamɓe Russie ɓe mbino wonde ko Ukraine naɓe alay sakko jaltina militaire ji mum e nokkuji kamɓe Russie naɓe ɓe kefte Ukraine ɗum noon ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗo nokkuji ene jeeya hen région biyeteɗo Donetsk Lugansk Zaporijia ene wonde Kherson ɗiɗo nokkuji ene wayno ko kamɓe Ukraine naɓe jeyno ɗum kono e wayno ko Russie naɓe nde guerre o fuɗɗi nde ɗo jartino enen continue ne kefta ɗiɗon nokkuji jiida e nokku goɗɗo moɓe keftuno e Ukraine guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi e ɗum ɗo kadi ko nokku mum mbiyete Crimea ko wawi wonde fof ene woni ko kamɓe Ukraine naɓe ɗum ɗeɗon toɓɓe ko kamɓe Ukraine naɓe koɓe saliɓe ɗum faama tan hono kanko Putin haysino o wi wonde ko jokkodiral makko e Donald Trump ko jokkodiral moƴƴani ene wayno Donald Trump weltaki hen tugnade hande yimɓe takkodirɗe e makko kanko Donald Trump ko kalan jeyniyankoɓe ene wayno ko kanko Donald Trump ɗamino ko so tawi o haltide Vladimir Putin taw ngol ɗo woni lawol mabɓe jeegom koɓe kaldata hawnaki mabɓe goto koɓe avancé ko fati en jamno dañira toon to Kiev kono ene wayno ko kanko Donald Trump o dañani ɗum ɗum noon kadi ene wayno ko ngal ɗo kaldigal tel bangal ñande alhamis de ari tan ko ñalawma caggal nde kamɓe États-Unis ɓe dartini kala koɓe ballanno en Ukraine ko fati won kaɓirɗe won ɗeɗon kaɓirɗe ne jeeya hen kaɓirɗe ɗe ganduɗa kamɓe Ukraine naɓe kutoro pour samminde won missilaji walla kamɓe koye men hutorade pour fellude nder toon to nder Juillet donc tumnade hande kamɓe gardiɗo communauté européenne ɗo Ursula von der Leyen e nder konngol ngol haali o wi wonde ken wayno ko États-Unis a dartinde balɗe mumen fate e Ukraine ɗum noon firti wonde ko message ko hunde lamde ɗum noon wayno ko kamɓe États-Unis ɓe jiiɗi ko wallude hono Vladimir Putin donc ene wayno ko caggal ngol konngol hono kanko Vladimir Zelensky kanko hoore makko diwi pour kadi continde wiide wonde ko alay saago sibabude kanko hoore makko hoolano e guila adan konnguɗi gommotode to Amérique ko fati e balle ɗe ɓe keɓatno e Amérique kanko Vladimir Zelensky en wayno meeɗani serde continde ñaagade communauté européenne ene wayno pour yo mbawa wadde jokkodiral moƴƴal kene mbawa continde walludemo defandude leydi makko donc wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Russie e kamɓe Ukraine haare mabɓe daraki tan
xaburuji men parɗe we hade men jokkodirde Mama Samba Diallo gonɗo toon to Guidimak ene wayno ko toon to Texas toɓo bongo waɗi toon hande ɗum no oɗon ñalawma aljuma tunnade ko ɓeeta ko toɓanno kene wona lewru ene wayno koye nder heure-uji ɗiɗi enen to toɓi toon ɗum waɗi yimɓe yitaɓe ɗe maayi kene wona sappo e tati neɗɗo maayi hen eɓene continue yiilade ɗum noon yimɓe hewɓe donkama ande to ngol ene jeeya e ɓeɗon majjuɓe kene wona sukaɓe rewɓe nogas taw kañumen koyemen fof gonno koye nokku mbiya feetoji ko fate mbiyata Samo kam ɓeɗo fof nen continue yiilede toɓo ngo noon no yanirni e nder heure-uji seeɗa tan ɓe mbi wonde ko toɓo ngo en hiisama kene wona 25 centimétre won beeli gonɗi toon ndiyam ɗam wonti ha kene ɓuura métre ji jeeɗiɗi towe hono kanko gouverneur mo Texas mo yalto ko ɓoyani ko pour wadde conférence makko to presse e wiide mam ko kanko adjoint gouverneur mo Texas on biyeteɗo Patrick o wi wonde ko famɗi temedde nayyi neɗɗo nene jaltini goni volontaire ene mballa yiilade hol ɓeɗo yimɓe jiitaka donc eɓe jogui kene won sappo e nayyi hélicoptère ene wonde drone aji kene wona sappo e ɗiɗi nene continue yiilade yimɓe to ha hande tumnade kadi rapport aji gummi toon kene wona nogas e tati suka debbo wonnoɓe toon e vacance men ene wayno jiitaka taw donc ko wawi wonde fof toɓo ngo bonni kadi ko heewi toon to Texas ɗum ɗo men jokkodiri Mama Samba Diallo joni gonɗo toon to Guidimak kadi ko directeur rédaction radio Juillet Sare o rokka en kadi toɓɓe parɗe ene toɓoji toon to Mauritanie Mama Samba Diallo bisimilla ma e nder nogas nayi waktuji jawtuɗi nokkure liggorde to jagorgal gueɗe nder nderiji e jacingol laamuji e ƴellitare duminde holliriɗo e leydi Mauritanie toɓoji mbaɗi e nder waktuji nogas nayi jawtuɗi e nokkuji kewɗi certuɗi to diwan hawdul garbi département Amorge El Meles capanɗe nayi joyi Al Madoudo capanɗe nayi Ashbar capantati Zarka 1000 métre uji nogas Amorge sappo to diwan basikuno leknayba capanɗe 6 mm sire doba capanɗe 5 ko sanna ko nogas 5 Mansour ko 15 fasala ko 14 sondage ehel hannun ko 1000 métre jetati ahsey al bayda ko 6 to département walata anwaw dar 1000 métre jetati to département azhar beket lahwash 14 mm to département jigeni ko 1000 métre goto to département timbedara hasil mukhtar 1000 métre jeenay to département nema bir ahel sidi boya 1000 métre sappo maqam taysir sappo ahel hadiyallah nay to nema ko tati to diwan hawdul garbi département kuboni madbugu capande jiddi jetati 1000 métre lam nay srat capande jeedidi gogi zamal capande nay joy kuboni sappo e jeedidi 1000 métre way mirat 1000 métre joyi to département tentan bu seryul sappo e 1000 métre Lanwar jeenay Amrisha jeedidi Ain Farba 1000 métre ɗiɗi to diwan Tawil Ashwayqa Ashimali Shwayqa Bangerew capande jiɗɗe 5 mm Tawil 1000 métre capande jeegom Brima 1000 métre capande jeegom to Satta 1000 métre capande joyi to Beyta ko capande nayi to Katul ko capande nayi to Mbeydiya ko capande nayi mm Akhrayjat Ahal Sheikh Ahmed capante 5 mm to Baghdad ko capande 3 mm to Mesil Kurfaf capande 3 mm to Nailat ko capande 3 mm to diwan Asaba département Kankoso be Ghera no gase joyi to Lebniya ko 1000 métre jeedidi tana 1000 métre nay to diwan Guidimak to Kabu Guray ko 1000 métre jeenay ko ɗiɗo toɓoji ngaran non ɗum non tan ndungu jumel ndungu ala gaño eɗen mbiya tan yotaw ko belɗam toɓi en calmini dendagal hetiyankoɓe radio Juillet Sare en dokkodiri adi kadi inchallah e ko fay arde Mama Samba Diallo jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare gasneten kabaruji men ko jokkodirde Tijani Niang ɗum noon ko joɗiniɗo en kadi toon to Nouakchott o rokka en kadi toɓɓe ɗe joguinen ko fate coftal balle Tijani Niang bisimilla kabaruji men coftal balli ko hella coupe du monde club hitande ujunnaji ɗe nogas joyi jubbinte to leyɗele dentuɗe e États-Unis pottitte quart de finale ñalawma hannde kippu Fremens mo leydi Brésil kañum wawi hebde polgue yesso kippu Al Hilal mo Arabie Saoudite taw ko logguiɗiɗe loggol gotol ɗo e waktuji seeɗa so woni 1 GMT Palmarès mo leydi Brésil ma hiwdira kippu Chelsea so woni 1 GMT coupe du monde club ene jokki ñalawma janggo ne waɗi pottitte ɗiɗi quart de finale 16 GMT Paris Saint-Germain ma hiwdira kippu Bayern de Munich so woni 20 GMT Real Madrid ma hiwdira kippu Dortmund
coupe d'Europe rewɓe ene jokki ñalawma hannde jencuudi kippu Suède kañum heɓi polgue yeeso kippu Danemark loggol gotol e ndiga. Allemagne kañum heɓi polgue yeeso kippu Pologne taw ko loggi ɗiɗi e ndiga. ñalawma janngo so woni 16h GMT pays de Galles ma hiwdira kippu Pays-Bas so woni 16h GMT. 19h GMT France ma hiwdira kippu Angleterre. mercato hitande ujunnaji ɗe nogas joyi tumnade jayde RMC ɓe kolliti hono Ansu Fati signini contrat to kippu AS Monaco ko siftinde bandiraɓe balɗe ɓennude hono Paul Pogba international français wawino arde to AS Monaco gam jokkude golle mum ha joni ko fatte ndiɗon mbaydi jayde lafter foot ɓe kolliti hono Olivier Giroud jowanno to leyɗele dentude États-Unis wawi signude contrat to kippu Lille en tawe championnat mo leydi France. Nico Williams node haaluji mum ɗeɗo balɗe fof mbete ma heddo to Atletico Bilbao malla ma yaa to FC Barcelone ñalawma hande lawɗi hono Nico Williams prolonge contrat mum to Atletico Bilbao ha 2035. jayde as ɓe kolliti hon fédération mo leydi Espagne en anni reportude pottital Real garwanigal woni première journée championnat mo leydi Espagne so kippu Real Madrid wawi yaade demi-finale club Real ma pottital mum garwanigal rapport à deuxième journée. kabaruji men cofsal balli ko ɗo kaaɗi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol to mbawi wonde fof. Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma jafoɗon ndemti noon tan hannde ko 4 juillet non ko yimɓe hewɓe nenen jogui pétaruji ne habaruji mi jogonno on hannde oɗo ñallawma aljuma 4 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi gasi ha laaɓi siftinton tan haldata mo musidɗo mon Amadou Touré en ballodiren kadi oɗo journal hono directeur rédaction radio Jowol Sare Mamadou Samba Diallo gonɗo toon to guiɗi makko e kanko kadi e Tidiane Niang joguiɗo karallagal ko farate coftal balli joɗaniɗi en toon to Nouakchott ma en gartu janggo so Allah jaaɓi on jarama e mbaal jaam.